Bismillahi rahmani rahim. Ɗaɓɓitire kasetji man dow lamba téléphone 75 75 2001 haa nokkuure wi'eteende La Voix du Saint Coran Marwa, har buy ɗiɗi kuucitanɗi artisanat luumoore. Ɗum derɗa Ousmane Hamman Sey huwante kuugal maajum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. An ka yiɗi a wala seytina. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما جاء في النداء للصلاة. Babuwol man haala kiita seetinaango, seetinango julde. Haala seetinaango wari haa Alqur'aani, haa Suratul Jumu'a, "Iza nudiya lissalati min yawmil jumu'a." Haa feere bo, "Iza nadaytum ila salati ittakhadhuha huzuwan wa la'iba." Lan amina ko awfu. قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أراد أن يتخذ خشبتين يضرب بهما ليجتمع الناس للصلاة، فأري عبد الله بن زيد الأنصاري ثم من بني الحارث من الخزرج خشبتين في النوم، فقال إن هاتين لنحو مما يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقيل ألا تؤذنون للصلاة؟ فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين استيقظ فذكر له ذلك، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأذان. Yahaya haddasnata Imam Malik. Imam Malik hoyi haddasnan haa Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Kanko man ɗo, na o sahabojo, ɗum mursal. O wiyata yo, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam lattake haqiqa muumino jogita leɗɗe ɗiɗi. Ɓe mbaɗa leɗɗe, kadi ɓe ceha leɗɗe, ɓe piya ɗe. Deydey yimɓe sawtu leɗɗe man ɗo, yimɓe maata heɓa anndita wakkati waɗi. Mursaluuji, waato deftere Imam Malik nde ɗo pat no en ngi'i haa aran man ɗo, ɗi conaaɗi ko ena nayi. Ngol ɗo wala nder nayirji man, ngol conaagol. Yo Annabiijo wi'i ɓe mbaɗa khashaba, khashaba ɗo ba leɗɗe cehaaɗe. Kadi o wi'i ɗum naqus, leggal juungal on ɓe, waato ɓe cehata kadi ɓe nayi, kadi ɓe piya. En anndi haa men ɗo fof ɓe ɗo piya tumbal, ɗum leggal on. To, kadin Annabiijo yiɗi ɓe mbaɗano leɗɗe man ɗo e piya ɗe, ɓe maatinira yimɓe ngam yimɓe mofta no juula. Yaake man seetinaago shar'aaka. Liyajtami'a annasu lissalah. Ɗum wasiila moftugo yimɓe on. Ngam waato yimɓe mofta no juulde. Sey bi'eteeɗo Abdullahi nder sahaabo'en maako, Abdullahi ibnu Zayd ibni Salaba ibni Abdi Rabbihi al Ansari. Naam. Nden o lengsiti mo. Naam. Kadi haa Banil Haris min al Khazraj. Naam. Kadi sey o hoyɗi tan. Naam. O yi khashabatayni fi nawmi. Naam. O yi leɗɗe ɗiɗi ɗe Annabiijo yinno waɗgo go, Allah seniiɗo hoyɗini mo irin maaje. Naam. Sey o wi, "Ah, leɗɗe ɗe irin man on Annabiijo yinno ɗo." Naam. O wi waato, "Inna hatayni la nahwun mimma yuridu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." Naam. Ɗe ɗo ɗiɗi ɗo ɗum nannduɗum waato hannde be ko Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam muuyata. Naam. Sey nder ɗoyngol goo wi'aama mo. Naam. Goɗɗo wi'i mo, naam, on seetinta na? "Ala tu'adhdhinuna lis-salah?" Naam. On seetinanta juulde na? Wi'i mo banni. Naam. Sey o wari haa Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wakkati o fini, naam, o wolwani ɗum koyɗol goo. Naam. Fa amara Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bil adhan. Naam. Nulaaɗo Allah umri seetinaama. Naam. وحدثني عن مالك. نعم. وحدثني عن مالك. نعم. عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي سعيد الخدري. نعم. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعتم النداء، نعم، فقولوا مثل ما يقول المؤذن. نعم. To, ɗon bo ɗum Yahya mon haddasnata haa Imam Malik. Naam. Malik hoyri nder modibbo mum Zuhri. Naam. Tokkiti ɗo ɗatali Ata ibn Yazid al-Laythi. Naam. Nazilu Sham min at-tabi'ina. Kadi kayen fillani mo haa sahaaboojo. Abu Sa'id al-Khudri, Sa'd ibn Malik ibn Sinan, radiyallahu anhu. Kanko man o wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, to on nani noddinaango mbi'on ba o noddinoowo wi'ata. To misliya man ɗo na haa townugo sawtu. Haa kalimaaji on. To o wi kalimawol fuu mbi'on, to o wi kalimawol fuu mbi'on. Ɗum woni wato misliya man na haa townugo sawtu. وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا. ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه، ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. Deydey ko mi wi o na hawtaade ɓamtugo sawtu ɗo, o wolwi ɗum haa sarha ɗo. O wi, "La ma'a raf'i sawti." To haa ɗo ɗo, Yahya man fillata deftere nde haa Imam Malik. Imam Malik filli haa shaykhu muɗum, Sumay. Sumayyu o mawla Abi Bakr ibn Abdurrahman. Yo, ibn al-Haris ibn Hisham. O yehi kadi haa o yehi sahaaboojo hadiisewol wiyete Abu Hurayra. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi wondo yimɓe anndanno ko wonanno her seetinaango baraaja be her safuwol arandewol baraaja man. Nden ɓe keɓaayi wato hannde heɓgo ngol. Ɓe heɓay awlawiya moy ton ɓurta haandugo be seetingo, moy ton ɓurta haandugo be arandewol. Sey no ɓe mbaɗa qur'u, kanjum yastahimu ɗo, ɓe mbaɗanno qur'u alayhi. Alayhi ɗo lora alal mazkuri, ala ma zukira, ngam kuuje ɗiɗi o wolwi. To damiru man ɗo lorna ɗiɗi fu. Da ɓe mbaɗanno wato hannde qur'u. Wato ɓe mbaɗa qur'u ni, moyjo on seetinta, moyjo on daroto her safuwol yeeso. To holli en ɗum huunde mawnde masin. To haa ammi en bo her meɗen ɗo, ɓe tamma sey goɗɗo wato hannde ajiiɗo on seetinta. Kadi Umar ibn al-Khattab fu seetini. To en ngi bo annabiijo no yecci tilmugo maajum. Wondo ɓe anndi no fitta ma fitta hajiri ko wonata her yaawugo yaha. Yaha her wakkati fuu, diga law, kanjum wiyete tahjir, nyalitore en wiyata. Ko woni mo muradu haa ɗo albidar ila salah. Yaalawgo her julde aran wakkati muɗum wiyete tahjir haa ɗo. To ɓe anndino wato hannde mbarjaari ko wonata her yaalawgo her wakkati, da ɓe ndaɗotiran her man. Lastabaqu ilayhi. Da ɓe ndaɗotiran faade maajum. Walaw ya'lamuna ma fil atama. To ɓe anndino mbarjaari ko wonanno wato hannde haa julde esa'i. Julde esa'i nder inɗe muɗum ɗo wi'e atama, ɗum innde nyiɓre wakkati maajum. Wa subhi e julde subaha, la atawhuma, ɓe ngarannanno ɗe haa salatul jama'a. Walaw habwan, ko dow dasaago. To holli en yaalirgo julde jama'a woodi fadlu. Nden salatul isha'i wa salatul fajri bo ɓuri ɗuuɗugo ajru. No holli wato hannde ko goɗɗo wonno ella fu, kadi haɓanan taweego. وحدثني عن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبيه وإسحاق بن عبد الله أنهما أخبراه أنهما سمعا أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ثوب بالصلاة فلا تأتوها وأنتم تسعون، وأتوها وعليكم السكينة، فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا، فإن أحدكم في صلاة ما كان يعمد إلى الصلاة. To Yahaya man fillata haa Imam Malik rahimahullah. O tokkiti kadi kanko Maliki haa Sheikhu maako Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub, haa o yaari kadi haa Abu Hurayra. Abu Hurayra woni sahabiyul hadis. O wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, to ni julde darnanaama, thuwiba ɗo ɗiflitingo on wiyeteno. To nde seetinaama ɗo, nde loran nde darnane. To wato to julde wato hannde darnanaama, wato ngam lorgo marra saniya. To nde darnanaama, kadi tata warane nde alhaal moɗon on ɗo njawɗa masin. Ta mbaɗe sur'a her yaadu. On ɗo yaha, on maati wato qad qamati sala, qad qamati sala. Kadi tata njaawe, ta sanje yaadu, njawɗon masin. Ngarane nde alhaal moɗon woni dow moɗon as-sakina, de'ere. Kadi tata on waɗa kawa kawaku. On wiya tata on keɓaayi. Kadi njahee ni ɗo waqar wa sakina. Ko kewtuɗon njuule, njuulde be imam. Ko faatori on bo timmine. Fuqaha'u en bo himmiɗinan ɗum lafzuuji hadis. Haa ɗo haala hewtingo juulde kadi ɓe koosata lafzu maajum. To liman silmini kan goɗɗo an timminan na ko yoɓan. Lafzuuji man wari haa riwayaaji hadiseeji man da gootol kam. Ko faatori on timmine, o wi'ay njoɓe. To timmingo ɗo, woɓɓe feere hoosi timmingo on. To imam silmini ɗo, juulde man o timminan on. To, Malikiya bo hoo'i ɗiɗi fu. Ɓe mbi o timminira wato hande haa kuuɗe, haa konnguɗi bo o yoɓa. Wato jaŋde ka o holna ko holnete daɗino mo. Jam'an bayna riwayatayni. To, amma jumhur hoo'i fa atimmu tan. Wato ko hewtiɗo ɗum aran juulde maako. Fa inna ahadakum, o wi gooto mooɗon, fi salatin, ɗon nder mbarjaari juulde. Ma kana ya'midu ila sala. Fanna o ɗon nufo faade juulde. Kanjum on wala fa'ida doggugo yaawa kadi. Fanna ni juulde on o nufata o yahanta kam, o ɗo windani o ɗo nder juulde. Wa haddathani an Malik an Abdirrahman ibn Abdillah ibn Abi Sa'sa'a al-Ansari. ثم المازني عن أبيه أنه أخبره أن أبا سعيد الخدري قال له: إني أراك تحب الغنم والبادية. إني أراك تحب الغنم والبادية، فإذا كنت في غنمك أو باديتك فأذنت بالصلاة فارفع صوتك بالنداء. فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. قال أبو سعيد: سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. To, on bo ɗum Yahaya man ni fillata muwaɗɗaare nde man. Haa Imam Malik. Imam Malik ho'iti wato ɗotal Shaykhu Abdurrahman ibnu Abdullah ibnu Abi Sa'sat al-Ansari. O tokkiti haa o yaari haa sahabojo hadisewol, Abu Sa'id al-Khudri, en sali mo neeɓayi. Kanko man ɗo, o wi wato mi yiima. Non non na? To, mi yiima aɗo yiɗi nganam. Kadi mo o wi kam, mo o wi ɗo, na ɗum Abdullahi ibn Abi Sa'sa. Mi yi aɗo yiɗi baali be kawye. Wato durgo ɗo hilni ma, a yiɗi bo wongo ladde. To ni a lattake her baali maɗa, ko bo her kawye maɗa, noddinana julde. Towna sawtu maɗa be noddinagu. Holli en ko o ɗaɓɓita yimɓe fu. O seetinan, o towna. To nden o yecci ella majum, o wi nanata, wato hande fodde sawtu noddinowo ginnawol wala ɓi Adama, wala hunde fu ko ena seedana mo yande darngal. Nde o yecci goɗɗo go, sey o wi ɗum yecci ma ɗum hadisewol on. O yecci mo, o wi mo, ko mi yecci ma ɗo, min nani ɗum ha Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا نودي للصلاة أدبر الشيطان له ضراط حتى لا يسمع النداء، فإذا قضي النداء أقبل، حتى إذا ثوب بالصلاة أدبر، حتى إذا قضي التثويب أقبل، حتى يخطر بين المرء ونفسه، يقول: اذكر كذا، اذكر كذا، لما لم يكن يذكر، حتى يظل الرجل إن يدري كم صلى. To, Maliki ɗo filla fahin ha Abi Zinadi. Shaykhu maako. Abdullah ibn Zakwan. Araju ɗo no non andora. Abdullah ibn Hurmuz. Kadi wiigo laƴowo ɗo na ñoyre. Non no o andora. Kanko bo ɗo filla ha Abu Hurayra radiyallahu anhu. Abu Hurayra wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, yowwa, waddu waay. To seetinanaama julde. Yowwa, babba on hokkiti mana? Useko ɗerewol mon bo ɗo ha am, sey a lora a wara a ho'a kikiɗe fay kadi. O, useko. To, Nulaaɗo Allah, o wi to seetinanaama julde, sayɗaanu hokkita ɓaawo. O woodana ɗum wato hande adrat. Wato durat ɗo, ɗum huunde ko anndaande. Wato hultori ni, seyɗan hultora innde Allah sennete mawnine banni ni, dogga acca yimɓe lahu durat. Wato woodani ɗum diiɗe. Haa wato seyɗan go nanata tanana wato hande noddinaandu go. To ni noddinaandu go timmi ngel lorto, ngel huusita fahinta ni, haa wato hande to ni waɗanaama julde go taswibu, kadi deydey yaake iqaama ɗo wiyetee taswibu. Ɗiflitingo, wato wonde darnaango ɗo. Ɗum ɗiflitingo her ko wi'ano naane. Ngel dogga fahinta. Haa to darnaago go timmi, taswibu go timmi, nden nden ngel huusita fahin. Ngel wara ngel tumma juulooɓe, haa ngel tor'ina hakkunde neɗɗo juuloowo be nafsu muɗum. Wato waswas. Waɗa o ɗon numa. O ɗon numa ni, wato hande kujeji ko o numatano yaasi julde. Ngel wi'a mo siftor kaza, siftor kaza. Hunde nde o lattay o siftoranno. Wato to o habbirini o siftora kujeji ɗi haanay. Haa goɗɗo juuloowo on o wira julɗo, haa o ñalla wato o annda noy o juuli. Wato o hira, o yiɗita ko ko o juuli, o ɗo waɗa lissaafiji goɗɗi. To, qala wa haddathani an Malik. An Abi Hazim ibni Dinarin an Sahal ibni Sa'di Sa'idi annahu qala, sa'atani yuftahu lahuma abwabu as-sama'i wa qalla da'in turaddu alayhi da'watuhu hadratu nida'i lis-salah. Was-saffu fi sabilillah. Ɗon bo, Imam Malik fillata haa Shaykhu mum Abi Hazim. Abi Hazim, ɗum Salama o wiyete, Salamatu bnu Dinar. To kanko o, Shaykhu Bukhari, e Shaykhu o ɗo, Imam Malik. O tokkiti kadi haa o yaari sahaaboojo Sahlu bnu Sa'di Sa'idi. Kanko o wi wakkatiiji ɗiɗi dammuɗe aljanna ɗo omtana wakkatiiji man. Famɗi do'oowo, do'a muɗum rudde dow muɗum jaɓataake yaake maajum. Nden o yetti wakkatiiji man. Yaake seetinaago. To seetinaama ɗo, yaake man do'a jaabaaɗo. E non non, wato yaake konu jihaadi bo. Konu jihaadi ngam kalimawol Allah ɓango, kadi on bo yaake man do'a jaaboto. Ni o wi. En anndi bo ijtihaadu wiyata ɗum kadi. Wato wonan o nani ɗum haa Annabiijo. To nden o waddi fatawaaji Imam Malik. Wa su'ila Malikun anin nida'i yawmal jum'ati hal yakunu qabla an yahilla al-waqtu? Fa qala la yakunu illa ba'da an tazula ash-shamsu. Imam Maliki ƴamaama haala seetinaago yande jum'aare. Yela ka seetinaago man waɗan yeeso wakkati waɗaay na? Maliki wi seetinaago waɗata sey ɓaawo naange to taastake. To naange waɗi zawal, kadi ni bana zuura. Sarhoowo men wi hakaza inda jumhuril fuqaha. Ko Imam Ahmad kam dagni yeeso man. Ahmad ibn Hanbal woodani mo haa ɗo luutugo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما جاء في النداء للصلاة. Baabol man haala kiita seetinaago, seetinango julde. Haala seetinaago wari haa Alqur'aani haa Suratul Jumu'a. Iza nudiya lissalati min yawmil jumu'a. Haa feere bo, iza nadaytum ila salati ittakhadhuha huzuwan wa la'iban. Lan'amu wa awfu. قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أراد أن يتخذ خشبتين يضرب بهما ليجتمع الناس للصلاة، فأري عبد الله بن زيد الأنصاري ثم من بني الحارث من الخزرج خشبتين في النوم، فقال إن هاتين لنحو مما يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقيل ألا تؤذنون للصلاة؟ فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين استيقظ فذكر له ذلك، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأذان. Yahaya haddasnata Imam Malik. Imam Malik hoyi haddasnan ha Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Kanko man ɗo, na o sahabojo, ɗum mursal. O wi'ata yo, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam lattake haqiqa muuyino jogita leɗɗe ɗiɗi. Ɓe mbaɗa leɗɗe, kadi ɓe ceha leɗɗe, ɓe piya ɗe. Deydey yimɓe sawtu leɗɗe man ɗo, yimɓe maata heɓa anndita wakkati waɗi. Mursaluuji, waato deftere Imam Malik nde ɗo pat no en ngi'i haa aran man ɗo, ɗi conaaɗi ko ena nayi. Ngol ɗo wala nder nayirji man, ngol conaagol. Yo Annabiijo wi'i, ɓe mbaɗa khashaba, khashaba ɗo ba leɗɗe cehaaɗe. Kadi o wi'i ɗum naqus, leggal juungal on ɓe, waato ɓe cehata kadi ɓe nayi, kadi ɓe piya. En anndi haa men ɗo fof ɓe ɗo piya tumbal, ɗum leggal on. To, kadin Annabiijo yiɗi ɓe mbaɗano leɗɗe man ɗo e piya ɗe ɓe maatinira yimɓe ngam yimɓe moftano juula. Yaake man seetinaago sar'aaka. Liyajtami'a annasu lissalah. Ɗum wasiila moftugo yimɓe on. Ngam waato yimɓe moftano julde. Sey bi'eteeɗo Abdullahi nder sahaabo'en maako, Abdullahi ibnu Zayd ibni Salaba ibni Abdi Rabbihi Al Ansari. Nden o lengsiti mo kadi haa Banil Haris min al Khazraj. Kadi sey o hoyɗi tan. O yi khashabatayni fi nawmi. O yi leɗɗe ɗiɗi ɗe Annabiijo yinno waɗgo go, Allah seniiɗo hoyɗini mo irin maaje. Sey o wi, "Ah, leɗɗe ɗo irin man on Annabiijo yinno ɗo." O wi waato, "Inna hatayni la nahwun mimma yuridu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." Ɗe ɗo ɗiɗi ɗo ɗum nandu ɗum waato hande be ko Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam muuyata. Sey nder ɗoyngol go wi'aama mo. Goɗɗo wi'i mo, "On seetinta na? Ala tu'azzinuna lissala?" On seetinanta julde na? Wi'i mo banni. Sey o wari ha Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wakkati o fini, o wolwani ɗum koyɗol go. Fa amara Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bil adhan. Nulaaɗo Allah umri seetinaago. وحدثني عن مالك. وحدثني عن مالك. عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي سعيد الخدري. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن. To, ɗon bo ɗum Yahya mon haddasnata ha Imam Malik. Malik hoyre Modibbo mo Zuhri. Tokkiti dow ɗatali Ata ibn Yazid al-Laythi. Nazilu Sham min at-tabi'in. Kadi ka en fillani mo ha sahabo Abu Sa'id al-Khudri, Sa'd ibn Malik ibn Sinan, radiyallahu anhu. Kanko man o wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, to on nani noddinaango mbi'on ba o noddinoowo wi'ata. To misliya man ɗo na ha townugo sawtu. Ha kalimaaji on. To o wi kalimawol fu mbi'on, to o wi kalimawol fu mbi'on. Ɗum woni waato misliya man na ha townugo sawtu. وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا. ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه، ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. Deydey ko mi wi o na hawtaade ɓamtugo sawtu ɗo, o wolwi ɗum ha sarha ɗo. O wi, "La ma'a raf'i sawti." To ha ɗo ɗo, Yahya man fillata deftere nde ha Imam Malik. Imam Malik filli ha shaykhu muɗum, Sumay. Sumayyu o mawla Abi Bakr ibn Abdurrahman. Yo, ibn al-Haris ibn Hisham. O yehi kadi ha o yehi sahabojo hadisewol wiyete Abu Hurayra. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi won ɗo yimɓe andanno ko wonanno her seetinaango baraja be her safuwol arandewol baraja man. Nden ɓe keɓaayi waato hande heɓgo ngol. Ɓe heɓay awlawiya, moyjo on ɓurata handugo be seetingo, moyjo on ɓurata handugo be arandewol. Sey no ɓe mbaɗa qur'u, kanjum yastahimu ɗo, ɓe mbaɗanno qur'u alayhi. Alayhi ɗo lora alal mazkuri, ala ma zukira, ngam kuuje ɗiɗi o wolwi. To damiru man ɗo lorana ɗiɗi fu. Da ɓe mbaɗanno waato hande qur'u. Waato ɓe mbaɗa qur'u ni, moyjo on seetinta, moyjo on daroto her safuwol yeeso. To holli en ɗum huunde mawnde masin. To ha ammi en bo her meɗen ɗo, ɓe tamma sey goɗɗo waato hande ajiiɗo on seetinta. Kadi Umar ibnul Khattab fu seetini. To en ngi bo Annabiijo no yecci tilmugo maajum. Won ɗo ɓe anndi no fitta, ma fi tahjiri, ko wonata her yaawugo yaha. Yaha her wakkati fuu, diga law, kanjum wiyete tahjir, nyalitore en wiyata. Ko woni muradu haa ɗo, albidar ila salah. Yaalawgo her julde aran wakkati muɗum wiyete tahjir haa ɗo. To ɓe anndi no waato hande mbarjaari ko wonata her yaalawgo her wakkati, da ɓe ndarɗotiran tan. Sababu ilay, ya ɓe darɗotiran faade majum. Walaw ya'lamuna ma fil atama. To ɓe andi no mbar jaari ko wonanno wato hande ha julde Esa'i. Julde Esa'i nder inde muɗum ɗo wiye atama, ɗum inde nyibre wakkati majum. Wa suf e julde subaha, la atawhuma ɓe ngarananno ɗe ha salatul jama'a. Walaw habwan ko dow dasako. To holli en yalirgo julde jama'a wodi fadlu. Nden salatul isha'i wa salatul fajri bo ɓuri ɗuɗugo ajru. Ngam holli wato hande ko goɗɗo wonna ella fu, kadi haɓanan tawego. وحدثني عن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبيه وإسحاق بن عبد الله أنهما أخبراه أنهما سمع أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ثوب بالصلاة فلا تأتوها وأنتم تسعون، وأتوها وعليكم السكينة، فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا، فإن أحدكم في صلاة ما كان يعمد إلى الصلاة. To Yahaya man fillata ha Imam Malik rahimahullah. O tokkiti kadi kanko Maliki ha Cheikhu mako Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub, ha o yaari kadi ha Abu Huraira. Abu Huraira on sahabiyul hadis. O wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, to ni julde darnanama, thuwiba ɗo ɗiflitingo on wiyeteno. To nde setinama ɗo, nde loran nde darnane. To wato to julde wato hande darnanama, wato ngam lorgo marra saniya. To nde darnanama, ka tata warane nde alhal moɗon on ɗo jawɗa masin. Ta mbaɗe sur'a her yaadu. On ɗo yaha, on mati wato qad qamati sala, qad qamati sala. Kadi tata njaawe, ta sanje yaadu, jawɗo masin. Ngarane nde alhal moɗon woni dow moɗon as-sakina, de'ere. Kadi tata on waɗa kawa kawako. On wiya tata on keɓayi. Kadi njaheni ɗo waɗaro sakina. Ko kewtuɗon njuule, njuulde be imam. Ko fatori on bo timmine. Fuqaha en bo himmiɗinan ɗum lafzuji hadis. Ha ɗo ɗo haala hewtingo julde kadi ɓe kosata lafzu majum. To liman silmini kan goɗɗo an timminan na ko yoɓan. Lafzuji man wari ha riwayaji hadiseji man da gotol kam. Ko fatori on timmine, o wiya njoɓe. To timmingo ɗo, woɓɓe feere hoosi timmingo on. To imam silmini ɗo, julde man o timminan on. To, Malikiya bo hoo'i ɗiɗi fu. Ɓe mbi o timminira wato hande ha kuuɗe, ha konnguɗi bo o yoɓa. Wato jangde ka o holna ko holnete daɗino on. Jam'an bayna riwayatayni. To, amma jumhur hoo'i fa timmu tan. Wato ko hewti ɗo ɗum aran julde maako. Fa inna ahadakum, o wi goto moɗon, fi salatin, ɗo nder mbarjari julde. Ma kana ya'midu ila sala. Fanna o ɗo nufo faade julde. Kanjum on wala fa'ida doggugo yawa kadi. Fanna ni julde on o nufata o yahanta kam, o ɗo windani o ɗo nder julde. Wa haddathani an Malik an Abdurrahman ibn Abdillah ibn Abi Sa'sa'a al-Ansari. ثم المازني عن أبيه أنه أخبره أن أبا سعيد الخدري قال له: إني أراك تحب الغنم والبادية. إني أراك تحب الغنم والبادية، فإذا كنت في غنمك أو باديتك فأذنت بالصلاة فارفع صوتك بالنداء. فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. قال أبو سعيد: سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. To, on bo ɗum Yahaya man ni fillata mo waɗɗare nde man. Ha Imam Malik. Imam Malik ho'iti wato ɗotal Sheikhum Abdurrahman ibnu Abdullah ibnu Abi Sa'sat al-Ansari. O tokkiti ha o yaari ha sahabojo hadisewol. Abu Sa'id al-Khudri en sali mo neɓayi. Kanko man ɗo, o wi wato mi yima. Non non na? To, mi yima aɗo yiɗi nganam. Kadi mo o wi kam, mo o wi ɗo, na ɗum Abdullah ibn Abi Sa'sa. Mi yi aɗo yiɗi baali be kawye. Wato durgo ɗo hilli ma, a yiɗi bo wongo ladde. To ni a lattake her baali maɗa, ko bo her kawye maɗa, noddinana julde. Towna sawtu maɗa be noddinagu. Holli en ko o ɗaɓɓita yimɓe fu. O setinan, o towna. To nden o yecci ella majum, o wi nanata, wato hande fodde sawtu noddinowo ginnawol wala ɓi Adama, wala hunde fu ko ena seedana mo yande dargal. Nde o yecci goɗɗo go, sey o wi ɗum yecci ma ɗum hadisi o ɗo. O yecci mo, o wi mo, ko mi yecci ma ɗo, min nani ɗum ha Nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا نودي للصلاة أدبر الشيطان له ضراط حتى لا يسمع النداء، فإذا قضي النداء أقبل، حتى إذا ثوب بالصلاة أدبر، حتى إذا قضي التثويب أقبل، حتى يخطر بين المرء ونفسه، يقول: اذكر كذا، اذكر كذا، لما لم يكن يذكر، حتى يظل الرجل إن يدري كم صلى. To Maliki ɗo filla fahin ha Abi Zinadi, shaykhu maako, Abdullah ibn Zakwan. Araju ɗo non andora, Abdullah ibn Hurmuz. Kadi wi ko laƴowo ɗo na ñoyre. Non no o andora. Kanko bo ɗo filla ha Abu Hurayra radiyallahu anhu. Abu Hurayra wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, yowa, waddu waay. To seetinanaama julde. Yowa, babba on hokkiti mana? Useko, to Nulaaɗo Allah, o wi to seetinanaama julde, sayɗaanu hokkita ɓaawo. O woodana ɗum wato hannde adrat. Wato durat ɗo, ɗum huunde ko anndaande. Wato hultori ni, so heɗaano hultora innde Allah sennete mawnine banni ni, dogga acca yimɓe lahu durat. Wato woodani ɗum diiɗe. Haa wato seyɗan go nanata, tanana wato hannde noddinaandu go. To ni noddinaandu go timmi ngel lorto, ngel huusita fahinta ni, haa wato hannde to ni waɗanaama julde go taswibu, kadi deydey yaake iqaama ɗo wiyetee taswibu. Ɗiflitingo, wato wonde darnaango ɗo. Ɗum ɗiflitingo her ko wi'ano naane. Ngel dogga fahinta. Haa to darnaango go timmi, taswibu go timmi, nden nden ngel huusita fahin. Ngel wara ngel tumma juulooɓe, haa ngel tori'ina hakkunde neɗɗo juuloowo be nafsu muɗum. Wato waswas. Waɗa o ɗon numa. O ɗon numa ni wato hannde kuujeji ko o numatano yaasi julde. Ngel wi'a mo siftor kaza, siftor kaza. Huunde nde o lattay o siftoranno. Wato to o habbiri ni o siftora kuujeji ɗi haanay. Haa goɗɗo juuloowo on o wira julɗo, haa o ñalla wato o annda noy o juuli. Wato o hira, o yejjita ko ko o juuli, o ɗo waɗa lissaafiji goɗɗi. قال وحدثني عن مالك عن أبي حازم بن دينار عن سهل بن سعد الساعدي أنه قال: ساعتان يفتح لهما أبواب السماء وأقل داع ترد عليه دعوته حضرة النداء للصلاة والصف في سبيل الله. Ɗon ɗo, Imam Malik fillata haa Shaykhu mum Abi Hazim. Abi Hazim, ɗum Salama o wiyete, Salamatu bnu Dinar. To kanko o, Shaykhu Bukhari, e Shaykhu o ɗo, Imam Malik. O tokkiti kadi haa o yaari sahaaboojo Sahlu bnu Sa'di Sa'idi. Kanko o wi wakkatiiji ɗiɗi dammuɗe aljanna ɗo omtana wakkatiiji man. Famɗi do'owo, do'a muɗum rudde dow muɗum jaɓataake yaake maajum. Nden o yetti wakkatiiji man. Yaake seetinaango. To seetinaama ɗo, yaake man do'a jaabaaɗo. E non non, wato yaake konu jihaadi bo. Konu jihaadi ngam kalimawol Allah ɓango, kadi on bo yaake man do'a jaaboto. Ni o wi. En anndi bo ijtihaadu wiyata ɗum kadi. Wato wonan o nani ɗum haa annabiijo. To nden o waddi fatwaaji Imam Malik. وسئل مالك عن النداء يوم الجمعة هل يكون قبل أن يحل الوقت؟ فقال: لا يكون إلا بعد أن تزول الشمس. Imam Maliki ƴamaama haala seetinaango yande jum'aare. Yela ka seetinaango man waɗan yeeso wakkati waɗaay na? Maliki wi seetinaango waɗata sey ɓaawo naange to tastake. To naange waɗi zawal, kadi ni bana zuura. Sarhowo men wi هكذا عند جمهور الفقهاء. Ko Imam Ahmad kam dakni yeeso man. Ahmad ibnu Hanbal woodani mo haa ɗo luutugo a'imma en. Kadi seetinaango قبل الزوال يوم الجمعة. To, nden fahin o wi: وسئل مالك عن تثنية الأذان والإقامة ومتى يجب القيام على الناس حين تقام الصلاة. فقال: لم يبلغني في النداء والإقامة إلا ما أدركت الناس عليه. فأما الإقامة فإنها لا تثنى. وذلك الذي لم يزل عليه أهل العلم ببلدنا. وأما قيام الناس حين تقام الصلاة فإني لم أسمع في ذلك بحد يقام له. إلا أني أرى ذلك على قدر طاقة الناس. فإن منهم الثقيل والخفيف. ولا يستطيعون أن يكونوا كرجل واحد. Ni on Imam Maliki waadi be ƴamɗo. O ƴamaama haala ɗiɓɓiɗingo seetinaango be darnaango. Lornugo wato lafazu man. Bana قد قامت الصلاة, وأشهد أن لا إله إلا الله. Ɗiɓɓiɗingo, ɗiflitingo ɗum ɗo o ƴamaama. O lori o ƴamaama, ndey on daraago wajiboto dow juulooɓe, kamɓe on naasu ɗo, Wakkati julde darnete ɓe ɗon no jooɗi. Te to yotti ha lafaji to ɓe ƴummoto. Imam Jabir wi, "A'a, min ka hewtay yam haala setinango bo e darnango fu, ko ena ko mi tawi yimɓe ngorri ɗo. Wala ko mi andi goɗɗum feere. Ko mi tawi yimɓe Madina worri ɗo, kanjum tan mi andi." Ni o wi. Amma darnango kam, ngo ɗiflitintaake. To, ngo ɗiflitintaake ɗo, kadi hatta qad qamati salana. Malikinko en wi non non. Amma hadiseji sarra ni, qad qamati sala o ɗiflitinɗe. Laare Bukhari. To, wato Maliki wi darnango ɗiflitintaake ɗo, mujamu maago on. Ɓurna maago on ɗiflitintaake. Hafigul Malikiya, ɓe mbiyata goɗɗo ɗiflitingol darnango wonni. Hadiseji bo sarra ni. To bolwa ɗum ɗum, Imam Maliki wi, yimɓe andal seeday dow majum. Soyde ɗiflitingo darnango, ɓe seeday dow majum her leddi amin. Leddi amin ɗo ɗum Madina. Woodi modibbojo wiyanno to ɗo fita wiya bi baladina Maliki ƴammo ono bo leddi woni toy. To amma darna, ummago yimɓe bo, Imam Maliki wi ummago yimɓe ɗo, wakkati julde darnete ɗo, o wi min kam mi nanay ha majum kerol. Mi wiyay sey to wato hande ladan yotti ha kaza, on yimɓe umma wala ko mi nani ha majum. Kerol darantengol man, ka wala ko mi andi. Amma min kam miɗo yi'a ummago yimɓe ɗo dow fodde bawɗe maɓɓe, dow fodde bawɗe ummago maɓɓe. Ngam yimɓe luru ɗum her ummago. Woɓɓe feere tedduɓe. Ngam nayewu ko ngam ɗuɗugo ɓandu. To, goɗɗo bo koyɗo. Kadi ɗo kana ɗum koyɗum kadi nde o yiɗi fo ƴummoto. Ɓe mbawata no ɓe latta ba goɗɗo goto ɓe hafti ɗo. To, wa su'ila Malikun an qawmin hudurin aradu an yajma'u, an yajma'u al-maktubata fa aradu an yuqimu, wa la yu'addinu. Qala Malikun zalika mujzi'un anhum. Wa innama yajibu an-nida'u fi masajidil jama'ati allati tujma'u fiha as-salah. Ɗo bo Imam Maliki ƴamama. Imam Maliki ƴamama, haala yimɓe jaalirɓe ɓe fuu ɓe ɗo mofti, wala mo ɓe tefata sam. Wala ɓesdotoɗo ha julurde man. Ɓe muuyi bo, wato no ɓe jam'a. Juuɗe, wato hande parliɗinaɗe. Ɓe muuyi bo, no ɓe darna. Wato ɓe setinta. Maliki wi bolwa ɗum, ɗum he'anan ɓe. He'anan ɓe soyde setingo. Dalika mujzi'un anhum, he'anowo ɓe. Yole o wi o ni dawɗo wajibi har julurɗe jama'aje ɗo, ngam moftago yimɓe her maaje. To fannani lattake hamɓe ma ɓe ɗo her sangere ma wala goɗɗo feere ɓe andi, kadi setingo man, wala ko watta. To. Non non woni ha jumhurul fuqaha. O wi ɗo lutani goɗɗo biyeteɗo Ata, o goto nder tabi'i en. Wa su'ila Malikun an taslimil mu'adhdhini ala al-imami wa du'aihi iyyahu lis-salah. Wa man awwalu man sullima alayhi. Fa qala lam yablughni anna at-taslima kana fi az-zamani al-awwal. Imam Maliki ƴamama haala silmingol ladan, setinowo, o silminoya liman. Be ƴownugo liman, ƴownaki maako, damiru arande ɗo hotana ladan. Ƴownaki maako imam, faade julde ɓaawo setinango, ya o silmina ɗum, o yecca ɗum julde waɗi. E moye fuɗɗi, mo on arandejo silmina. Yo, sey non non, Maliki wiyata mo, min ka hewta yam, silmingo ɗo ɗon nder zaman arande. O holli mo ɗum biɗa. O holli mo ɗum biɗa yaago matino ha imam. Bana ni. Ɗum lattaki ha zaman annabijo be Abubakar be Umar be Usman be Ali fu. Ni. Nden o wi, wa su'ila na? Ite am sutti ha majum. Wa su'ila Malikun, qala Yahya. Wa su'ila Malikun an mu'adhdhinin adhdhana liqawmin thumma intazara hal ya'tihi ahadun, falam ya'tihi ahadun, fa aqama as-salata wa salla wahdahu thumma ja'a an-nasu ba'da an faraga aw yu'idu as-salata ma'ahum. Qala la yu'idu as-salata. Wa man ja'a ba'da insirafihi falyusalli li nafsihi wahdah. Yahaya, fillowo ha Maliki go, kanko wi ɗo. O wi Imam Maliki ƴamama haala ladanjo, noddinowo, noddinani yimɓe, o heɗiti yimɓe man. Ɓe ngaran, yele goto waran ɓe juldana, ko moye waray. O ɓijam. Sey o darni, o juuli feere maako. Nden yimɓe waroy ɓaawo o timmini. Kadi o wartiran julde maako be maɓɓe na? Maliki wi o wartirta julde maako. Mo wari ɓaawo firlitago maako, timmingo julde maako ɗo, juulana hoore mum feere mum. To, kadi Maliki ɗum wayi jamugo julde ha ɗum wani na inde man julurde woore. Ɗo fu faamete ha ragare bolle maako ɗo. To amma haa ɗo ɗo, ladan feere mo on juuli. Qala Yahya, wa su'ila Malikun an mu'addinin addana li qawmin summa tanaffala, fa aradu an yusallu bi iqamati ghayrihi. Fa qala la ba'sa bi dhalik. Iqamatu wa iqamatu ghayri sawa. To, Imam Malik ƴamama haala ladandu setinowo, setinani yimɓe. Nden o naafi. Ɓe muuyino ɓe njuula be darnaago goɗɗo, o ɗon nder naafila maako. Kadi gacce wala na? Maliki wi, gacce wala be majum, be darnaago maako e darnaago tana maako fu fotan. Ngam ɓurino haanugo, mo setinno on darnata, hadisi o ɗon irin man. Holli ɓe kadi, misalay ɗum kanɗum on. Hadisewol o wi, hadisewol Abdullah ibn Haris Sudai on wi non. Goɗɗo wari no ha darna, annabijo wi acca setinɗo darna. To, qala Yahya, qala Malikun, lam tazal as-subhu yunada laha qabla al-fajri. Fa amma ghayruha min as-salawati fa inna lam naraha yunada laha illa ba'da an yahilla waqtuha. Yahya wi, Imam Malik wi julde seeday ɗo noddinane yeeso fajiri. Diga buulol waɗaay. Julde subaha noddinante yeeso buulol waɗaay. Amma tana julde subaha nder juule fuu, min ngi'aay ɗo noddinane sey ɓaawo to wakkati mum waɗi. Ni Maliki wi mo. Non non na? Kadi amen ɗo bo no en mbatta kayefi masin. To goɗɗo holi bo ɓe accan seetingo. Si accano non. Wakkati gotel fu e seetina, e fuɗɗita, e seetina, e fuɗɗita nde kasa. Ɓe seetinta woto man, ɓe lora ɓe acca baje subaɗo. To ɓe seetini woto man, ɓe lora ɓe waɗanay min goɗo kayi. Microphone man veli on mi tammi. Ɓe seetina, ɓe lora ɓe seetina, ɓe lora ɓe seetina. Ha kayi kadi. Katir jiddan. Non non wakkatiji pat. To goɗɗo haykini woli wonde na ɓe yenete ɗo. Wato ɗum wartan muskila, si acca non. Wa haddasani feere en ɗon darna ha en juula, goɗɗo seetina julde mawde ɗo. Wa haddasani an Malikin annahu balagahu anna al-mu'addina jaa ila Umar ibn al-Khattab yu'dhinuhu li salati as-subhi. Fa wajadahu na'iman. Fa qala, "As-salatu khayrun min an-nawm." Fa amarahu Umar an yaj'alaha fi nida'i as-subhi. Ɗon bo Imam Malik yaya fillata yar muɗum nder balangaji maako. O wolino ha muqaddima. Wato ngol ɗo fuu, ɗum balangawol kadi hewti mo ɗo na dow sanadu muttasil. Daraqutni wurtini ha sunan muɗum, wato sonigol. To o wi ha ɗo ɗo, Maliki wi hewti ɗum seetinowo wari ha laamiɗo julɓe Umar ibn al-Khattab, ɗo matina mo julde subaha. Tawi mo ɗaani. Sey wi, "As-salatu khayrun minan nawm." Wi banni. Sey Umar umri mo waɗa jumla majum ha seetinago subaha. Wa haddasani Yahya an Malik an ammihi Abi Suhail ibn Malik an abihi annahu qal, "Ma a'rifu shay'an mimma adraktu alayhi an-nas illa an-nidaa lis-salah." Yahya fillata Imam Malik. Ha bappa Imam Malik, Abu Suhail. Kadi kayen bo, Abu Suhail bo ɗo filla ha Malik man. Baba muɗum. Kanko on o wi, "Mi anditay hunde ko mi jokkiti yimɓe dow man sey nodinago." O yiɗi wigo yimɓe naati haalaji, waɗi bid'a. Wato Walid Suhail ɗo, o hoynay haala majum. O wi ko jokkino sahabu en waɗanno pa yimɓe nguddini sey seetinago tan. Ni o yiɗi wigo. Wato ko jokkino yimɓe mbaɗanno ka pat wala ko o anditi ɓe mbaɗa jotta sey seetinago. Noy jotta kadi? Wa haddasani an Malikin an Nafi'in anna Abdallah ibn Umar sami al-qiyamata wa huwa bil Baqi'i fa asra mashiya ila al-masjid. Imam Malik fillata ha Nafi silsilatu zahab. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma o nani darnango. Alhal mako o ɗo ha urude Madina wiyete Baqi. Baqi a ɗo woɗɗotirno be julurde Madina nane. Amma jotta ka ha sera mare. To, julurde ɓe yajjini jayru mi wetti ha mahol Baqiya. To kanjum ɗo o ɗon ton, sey o yawɗini yaadu ha julurde. Yawɗalla maako go fe'indirta be hadisewol artunongol. "Fala tatuha wa antum tas'auna" go, ɗum jariyu on ha ton. Yawɗalla maako on bo en eftira la yunafil waqar. Ni. "Sari'u ila maghfiratin." Annida'u fi safari wa ala ghairi wudu, wa ala ghairi wudu'in. Annida'u fi safari wa ala ghairi wudu. Seetinango her jahangal e seetinango ko luuti nangarɗam. Haddasani Yahya an Malik an Nafi'in anna Abdallah ibn Umar addana bis salati fi laylatin dhati bardin wa rih. Fa qala, "Ala sallu fi rihal." Thumma qala, "Inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kana ya'muru al-mu'adhdhina idha kanat laylatun baridatun dhatu matarin yaqulu, 'Ala sallu fi rihal.'" Yahya fillata Imam Malik rahimahullah. O tokkiti kadi haa o yaari sahabojo hadisewol hakkunde maako be sahabojo Nafi'u. O wi'ata na Abdullah ibn Umar seetini radiyallahu anhuma. Abdullah ibn Umar seetinani julde her jemmaare fewnde, marnde hendu. Pewol Madina be hendu man fu na bana hamen. O seetini sey nan non o wi, "Ala sallu fi rihal." Ha seetinango maako go. Njuule her koɗorle. Sey non non o lori o wi Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam lattake ɗo umra amin, ɗo umra seetinowo. To ni jemmaare latti fewnde, marnde toɓo, o wi'a, "Ala sallu fi rihal." Haɗata e seetingo bo. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يزيد على الإقامة في السفر إلا في الصبح، فإنه كان ينادي فيها ويقيم، وكان يقول: "إنما الأذان للإمام الذي يجتمع الناس إليه." To, o ɗo filla ha Malik fayba nane. Abdullah ibn Umar huwa sahibul hadis, radiyallahu anhuma. O lattake o ɓesdata dow darnango her jahangal. Sey julde subaha. Julde subaha ka o lattake o ɗon noddina her maare. O darna. O lattake o ɗo wi'a bo, noddinandu waɗanama imam ngam yimɓe mofto her muɗum. وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة. O ɗo yi'a ha jahangal bo wala moftotoɗo. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة أن أباه قال له: "إذا كنت في سفر فإن شئت أن تؤذن وتقيم فعلت، وإن شئت فأقم ولا تؤذن." قال يحيى: "سمعت مالكا يقول: لا بأس أن يؤذن الرجل وهو راكب." To, Malik filli ha Hisham ibn Urwa. Urwa bo wi'ata mo, to a lattake her jahangal, to a yiɗi a noddina, darna. To ni a yiɗi a noddinan, darna, kuwa non. To a yiɗi bo a darna tan a noddinta. Fillowo Imam Malik Yahya wi, o nani Imam Malik ɗo wi'a gacce wala no goɗɗo noddina alhaal muɗum safarnotoɗo. Rakib. Ba'iɗo dow ngeloba mum ɗo dilla. Ɗo dow ngeloba muɗum. Kadi woodi ha o ɗo wolwa sey yajjina ha ɗo, ɗo on laran. O ɗon wawi goɗɗo setina ɗo jooɗi kam. Kadi ba'iɗo bo ɗo jooɗi. كره مالك والأوزاعي أن يؤذن قاعدا. وأجازه أبو حنيفة. To qala, ngam setinango yottay julde. Nafila fu o nafan dow rahila maako, sakko setinango. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أنه كان يقول: "من صلى بأرض فلاة صلى عن يمينه ملك، وعن شماله ملك، فإذا أذن وأقام الصلاة صلى وراءه من الملائكة أمثال الجبال." To, hadisewol Maliki fillata min Sa'id al-Ansari ha Sa'id ibn Musayyib, ɗum hadisewol mursal. O wi Sa'id ibn Musayyib lattake, o ɗo wi'a on juuluɗo ha ladde. Ardin fala ɗo ladde terre. Nyaamo maako mala'ika ɗon. Nano maako bo, mala'ikajo ɗon juula. To ni o noddini, o darni bo, mala'ika en ɗuɗɓe juulata ɓaawo maako. Mala'ika en yeru kooseeje. Ni on wato ko Sa'id ibn Musayyib wi. To, ni o wi, "صلى وراءه من الملائكة أمثال الجبال." قدر السحور من النداء. Fodde wato hande mbayrari her setinango suba. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: "إن بلالا ينادي بليل، فكلوا واشربوا حتى ينادي ابن أم مكتوم." Ɗon bo Yahya fillata Imam Malik, ɗatal Abdullah ibn Dinar, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, Bilali ɗon noddina e wakkati jemma. Bilali ɗo bi mana fi layli. Nyaame njare ni ha Ibn Umm Maktum noddina. Wato noddinandu Ibn Maktum on haɗata nyaamgo. Ibn Umm Maktum kam, kañum e noddinandu mo heedata be subaha kadi. Holli en fajiri ɗo mari noddinande ɗiɗi. Amma enen kam en ɗuɗɗina. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: "إن بلالا ينادي بليل فكلوا واشربوا حتى ينادي ابن أم مكتوم." قال: "وكان ابن أم مكتوم رجلا أعمى لا ينادي حتى يقال له: أصبحت، أصبحت." Imam Malik fillata ha Zuhri. Ɗatal Salim ibn Abdullah, o wiyata Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, ɗum mursal. Salim na sahabojo. O wiyata Nulaaɗo Allah wi Bilal ɗon noddina jemma. Nyaame njare ha Ibnu Umm Maktum wato noddina. To o wi Ibnu Umm Maktum lattake ɗum goɗɗo bumɗo. O noddinta sey to wi'ama a weeni, a weeni. Babu ma jaa fi iftitahi salah. Ko wari e omtago julde. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا افتتح الصلاة رفع يديه حذو منكبيه. وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك أيضا. وقال: سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. وكان لا يفعل ذلك في السجود. Ɗon bo Yahaya fillata ha Imam Malik, ɗatal Zuhri, Salim won ha Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu. O wi Abdullah wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam lattake to o omtan julde, o ɓaŋtan juuɗe maako yaake habbirango. Arminorgo, o ɓaŋtan ɗe ɗiɗi fu, o femdana balbe maako. To ni o ɓaŋti hoore maako ha ruku'a bo, o ɓaŋtan ɗe. Nden yimɓe fiqhu kam udingol kam. Ɓaŋtugo ha ruku'a ɗo, fuqahaul malikiya watta. To, nonnon o waɗata. To ha sami Allahu liman hamidahu ɗo. To ni o, nden o wi'a sami Allahu liman hamidahu, o hawta be rabbana walakal hamd. Nden o wi o lattaki o ɗo huwa bolwaɗum ɗum ha sujidere. Wato ha sujidere o ɓaŋtata juuɗe man. Ɓaŋtugo juuɗe yaake sujudugo, o waɗata non. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن علي بن حسين بن علي بن أبي طالب أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر في الصلاة كلما خفض ورفع، فلم تزل تلك صلاته. فلم تزل تلك صلاته، وإن صلاته. Ha? Non ka non nahwu en. Hatta laqi Allah. To, Yahya ɗo haddasna ha Imam Malik, ha Zuhri, ha Ali ibn Husaynin, ibn Ali ibn Abi Talib. O wi, na o ɗo na o sahabojo mursal. O wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam lattake ɗo habbira her julde. Kala nde o lesni fu o habbiran harakaji maako her julde. To o lesni o yaha les o habbiran. To o ɓaŋtake bo o habbiran. Seedayi ni, ɗum a ton maɗa sifa ɗum woni julde Annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Ha o fotti be Jawmiraawo. Falam tazal tilka salatahu. Hakada? Andi si boy. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سليمان بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه في الصلاة. To, Malik fillata an Sa'id al-Ansari, ha Sulaiman bin Yasar, ahadul fuqaha sab'a, o wi Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam lattake ɗo ɓaŋta juuɗe mum her julde. Mursal. Pat ɗum mawsul, bana en salino. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أن أبا هريرة كان يصلي لهم فيكبر كلما خفض ورفع، فإذا انصرف قال: والله إني لأشبهكم بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ɗon bo o tokkini ɗatal Zuhri. Kanko Imam Malik, ha yehi Abu Huraira. Abu Huraira lattake, o ɗo juulana ɓe, o habbira. Kala nde o lesni fu o habbira, nde o ɓaŋti fu bo non non. Nde o timmini julde maako ɗo, sey o wi, "Mi hunorake inde Allah, min ɓuri on nandugo julde Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam." وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر كان يكبر في الصلاة كلما خفض ورفع. To non non ngol man bo, Abdullah ibn Umar habbiran har lesnugo e ɓaŋtugo fu, harakat fu be habbiroje. وحدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا افتتح الصلاة رفع يديه حذو منكبيه، وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما دون ذلك. To, Yahya fillata ha Imam Malik fili ha Nafi'u, silsilatu Zahabi. Abdullah ibn Umar lattake to ni o omti julde. Wato habbirango harminorgo, o ɓaŋta juuɗe maako ɗiɗi fu. O femdana balbe maako. To ni hande o ɓaŋti hoore maako ha ruku'a bo, o ɓaŋta ɗe towgo man yottata ba to. To fuqaha'ul malikiya on ɗon. وحدثني عن مالك عن أبي نعيم وهب بن كيسان عن جابر بن عبد الله أنه كان يعلمهم التكبير في الصلاة. قال: فكان يأمرنا نكبر كلما خفضنا ورفعنا. Jabir ibn Abdullah woni sahabo hadis. O lattake o ɗo andina juulooɓe kabbirooje. To ɗum koyɗum no, o accan non non. Ɓe o andinta o tabi'en on, na ɗum enen. O to sahabojo o ɗo andina yimɓe ɓe, ɓe o andinta o ɗum tabi'en. Habbiraago ha julde. O wi o ɗo umra min, min kabbira kala nde min lesni be nde min ɓaŋti fu. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه كان يقول: إذا أدرك الرجل الركعة فكبر تكبيرة واحدة أجزأت عنه تلك التكبيرة. To Yahya fillata ha Imam Malik, ɗatal Zuhri. Zuhri wi, lattake o ɗo wi'a to ni goɗɗo hewti darnde, o habbira habbirango wooto, he'ani mo habbirango man. O habbira habbiraango wooto, he'ani mo wiigo he'ani mo ɗo, ko o nufrango takbiratul ihram. Ni on o nufata. To ni o wari o nasti julde, o habbiri ɗo, ngo he'ani mo. Kanjum sarhoowo men wi, qala Ibnu Abdil Barri na. Ko na ɗum? La, na ɗum. Zahiruhu wa in lam yanwi biha takbiratal ihram. To qala Malikun, Imam Maliki wi, wa zalika iza nawa bi tilka takbirati iftitaha salah. Bolwa ɗum, ɗum yaake habbiraango man he'anta mo ɗo, to o nufri habbiraango man fuɗɗirgo julde. Ni Imam Maliki wi. Ibn Abdul Barri wi, laysa fi qawli Ibn Shihabin dalilun ala tafsiri qawli, ala tafsiri Malik, bal huwa ma'rufun min mazhab Ibn Shihab, anna takbirata al-iftitahi laysat fardan, fa fassarahu Malik ala mazhabihi, ka annahu qala wa zalika indana. To, nden, wa su'ila Malikun an rajulin dakhala ma'a al-imami fa nasiya takbirata al-iftitah wa takbirata ar-ruku' hatta salla rak'a, thumma zakara annahu lam yakun kabbara takbirata al-iftitah wala inda ar-ruku'. Wa kabbara fi rak'ati thaniya. Qala yabtadi'u salatahu. Ahabbu ilayya. Walaw saha ma'a al-imami an takbirati al-iftitahi wa kabbara fi ar-ruku'i al-awwali, ra'aytu dhalika mujzi'an anhu idha nawa biha takbirata al-iftitah. To, haa ɗo ɗo, Imam Maliki ƴamaama haala goɗɗo naatuɗo yaaki imam nden yejjiti habbiraango fuɗɗirgo. O yejjiti habbiraango ruku'a fu. Haa o juuli be imam rak'a. Nden o siftori kanko o, sike o habbira habbiraango omtirgo julde ɗo. Wala habbiraango ruku'a fu. O habbiri haa darnde ɗiɗawre. Maliki wi julde maako o fuɗɗita. Kanjum ɓuri yiɗeego her mum. Won ɗo hannde to ni o hiri hawtaade imam, o habbira habbiraango omtorgo, o habbiri haa ruku'a arande je o hewtino imam go, Maliki mi ɗo yi'a ɗum he'anan mo. To o nufri ɗum habbiraango iftitah. Qala Malikun fi allazi yusalli li nafsihi fa nasiya takbirata al-iftitah, innahu yasta'nifu salata. Imam Maliki wi har on juulanonɗo hoore mum na jaakiiɗo, o yejjiti habbiraango omtirgo julde, o fuɗɗita julde man. Wa qala Malikun fi imamin nasiya takbirata al-iftitah hatta yafruga min salati. Qala ara an yu'ida wa yu'ida man khalfahu salah. Wa in kana man khalfahu qad kabbaru fa innahum yu'idu. Imam Maliki wi har imamjo gejjitɗo habbiraango omtirgo julde haa o timmini julde maako. Maliki wi miɗo yi'a yo o wartira julde maako be julɓe ɓaawo maako fu wartira. Ko ɓe lattay kamɓe ka ɓe kabbiri. Alqira. Alhamdulillah. A'udhu billahi.